so wallate Samba yewama. Samba andirano ko jawɗade kañum kooti tan. Samba andirano ko jawɗade galle mum fodde hojommaji ɗiɗi. Samba watti jawɗade tan deeƴo e nder galle. alay sago noon wayi noon probléme wala fuu ko nafata so wonani mettino ɓernde e nawa yimɓe caggal haydara probléme nafata. Sabu sa ƴeewi yimɓe so keeɓi gañodiri, sa gañi jomum ne wawi gañandede tardina ɗum e golle mum. Jomum kañumne so gañima ne wawi tardinma e golle ma. Dal affaire o ne hawni tan probléme ala fof ko nafata. Ene annimi holno pomi wadde. Maintenant min joɗodira ko mi deeƴa mi nanga hooram, ou bien mi yahat mi yafno Hamadi, ou bien dal mi ronki famde. An yara ittara ɗum ɗo welani welƴittani o sonani wonɗo tan en fena ɓe cohlani fenani ko horɓe ɓennin ɗum ɗo haydara nafata. An gad ɗum fof mbiyata ɓenninani ummoɗon sofi ha mayɗa e ɓenni ɗum ɗo an probléme ma kadi ŋeeri hoore ma lamde aɗa ŋeeri hoore attel commande o a ɓenninta ɗum ɗo. Hamadi mi ɓennani de ko mbiyam ɓennani komi ɓennani e ɓenni ɗum ɗo kadi min sohlani haala ka komi korɗo ngallo ɓaade ana horta horani tan a tambinɗo horoɓe ɓennin ɗum o sonani fenɗo woni wiide neige tellima Dakar a meeɗi neige sen tello Dakar ko ɗum no diida ko a meeɗi nandi ɗum a meeɗi janggude ɗum jara ana janggani ni ana wiyama janggu calɗa ɗum tagi a wawi serdude gonga fenade hoorema lerde hoorema welde fiide kelde. Hamadi wortoñam de yiɗa ko toñtama kam komi netti welade o para fenade min a meeɗi guijam fi kam a meeɗi yiɗɗum walla a meeɗi nandi ɗum wonan ka penowo a wawi jagude hunde mum ma anda ko kalta. ngal ɗo hanke artino ko helma ngal wuttima woni waɗi ƴiƴam mbiya ɗum ɗo yaro yoni wotam soldem yoni wonan mbin soldem ngol lawol ko ñiƴmari fof guittami a soldem aɗa waɗi essier kala colna kam ma nen ittu hoore ma nde weddo nangol to lawana solin kam o yafma ngol lawol kam o yafta kom te hoore ma nde mi nawanne jeerto mi yaha mi bonnayyi mi arta. An miijoji maɗi mi anda fof to ɗi jawranma miijoji ka gadaron miijoɗa mboɗo fawi an so tawi hakkille ma woni ardi 100% mi sikkani ɗum cikkuɗa joɗɗon min galle o fof min ɓuuri hakkille si jaadi jeere mboɗa yeyde moppo maron mi arta. eyyi saabu haɗam noon bar miɗaɗa wawi yeyde mi garta haɗam noon tan wota haalde ɗo ko boni e fuso ɗo ko kalma mawgal. walla keɓɗa ɗum aɗa ɗemma ko yimɓe fof jeehi juma an koto heddiɗo e boni e mi yejjiti alay saago kewɗo ɗon haalda e ma kay wona juma tan yejjidde. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله نحن في أيام مباركة في شهر رمضان الذي جعله الله شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النار، شهر تنضاعف فيه الحسنات
وترفع فيه الدرجات وتغفر فيه السيئات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. an gallo jon so neɗɗo yima tan jikata ka korɗo ayɓe ɗo tan aɗa paari a juulara horta ana boran kala mo jiiɗa ɓurna mawnude hoore pour ma wawde ñamde meeɗa yiide ɗum ɓurma fof no duuɓi fof ɓurma wawde ñamde kadi kala mo jiiɗa ɓurdamo sewde fof ɓurma wawde ñamde ko ñamata o mi anda fof to rewata wona e ɓallu ma kam mboɗen fayata min a ñamata kam de ma sengtoyam kala to jiiɗa kam gona e haalde min a ñamata kam de taw ka sukuñ wonɗiyan ko ñaame mani ala tiyo wala ƴiyam tel suba aɗa wondo aɗa ñaama so worɓe ɓadima tajji kadi gara ɓattuɗa kalma mawgal an ko ñaame ma min tegel subaka tan mboɗo wondo mboɗo miijo to kecce ɓoli miijoromi ene gasa wonde ni mo miijotuma taw miijakimi kadi en hawni kadi en gasa wonde wono miijorto momini taw ko noon o miijorto kam Allah andi ko woni e ɓernde makko min kam gueɗel gotel pomi wadde gueɗel gotel kanko ene wawi hersa artude yam kono min kam pomi ko yaɓɓude koydam mi yaha galle mabɓe malla mi noddamo téléphone mi ƴeewa so tawi mo ƴettu non mi wakkilto tan mi yaha galle mabɓe hande kay jammo wetta taw mi yindirani hammadi eyi ko ɗum rek woodi somo halda yam somo wasa haldude yam min kam gandum ko hooram mami waɗa foddam mami haalde makko joni kay ko leeli foof ko min leeli ɓaɗa e goto nanganim daro neɗɗo ummo yaha oto yejjittu wadde abonné mema hulde nde beele mbasa humpeede vidéo ji garoji goppaɗon commentaire ma partage a vidéo o e dente mon WhatsApp